Suratu Turi makkiyatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Tur ko wondore woni ko Allah subhanahu wa ta'ala wondiri bi Jabali Zubair, ngo ɗo fello wiyetengo Zubair. Wa kullu jabalin, e kala fello, fo wa turun, ɗum ko fello, bilisani surniya. E turu ko fello, kono koye haala, e siryaniya, wal qibti, e haala qibtiyanke, wona arabu. E ka arabu, fello ko jabal. Amma si wiyama turu ko fello, kono na haala arabu. Allah wondiri fello ngon. Bi mana fellu wo fello on ko fanda. Na saray no wodi woto précisango. Ko woni tun ko fanda ɗo, fello ngo Allah wondiri ɗo ngon ko fello, kanko e Annabi Musa alayhi salatu ka ɓe yewtidi ɗo. Walakin so koni ana Allahu, Allah hino fanditi bi e ngo fello ɗo, al jabalu alladhi kallama Allahu alayhi e Musa. Ngo Allah yewtidi e muɗum ngun Musa, wa huwa jabalu Madina, ngon ko fello Madina, wa ismuhu, inde makko ngon Zubair, ko ni ngo wiyete, aqsama Allahu bi, Allah wondiri ngo. Wa kitabin, Allah daali o wondiri nde ɗo deftere masturin, windande ha yuuri, bi mana ko lawhil mahfuz on, woɓɓe wi ko deftere ka golleli meɗen ɗin winda ɗon, ɗum ɗon kadi fof no ari ka tafsir. Fi raɗɗin, e nder ɗeri manshurin fontiɗi. Allah daali kadi wal baytil ma'mur, o wondiri ndu ɗo suudu wona ndu wurnitede, ko juulirde wonde e asama hikkiɗo, e asama jeegaɓo on, wa huwa fi samai sadisa, ko juulirde wonde e kammu jeegaɓo bi hiyalil Kaaba, ka fewndo suudu Kaaba, ka yiwɗen ɗo dow ton, ko ɗon ɗum ɗo woni. Ko ɗon wiyete Baytul Ma'mur. Ñande o ñande guluuje 70 malaa'ika naata e ɗon juula, si ɓe yalti ɓe naatitata aduna. Nden juulirde kadi Allah subhanahu wa ta'ala wondiri nden ɗon kadi. Wasaqfil marfu'i, Allah daali o woniri ndi kippodi ɓantindi, ɗum ko ngu kammu. Goɗɗo ko juuti wo ƴuwota, ko baton wil ko ngel towi wo ngel feƴƴay. Oto wal, avion wal ko ngal neeɓi wirude ko ngal towi wo ngal soray, ngal feƴƴa. Wal baharil masjuri, o wondiri kadi o ɗo bahar jillaaɗo. Ndiyam lamɗam e ndiyam welɗam. Fuu muɗum hino jillondiri. Wondoje ɗen yani honto? Inna adaba rabbika, ande no lette joomi ma ɗen ñande darngal, wallahi la waaqi'un, ko ɗe yanayɗe, ay legoy la ka'inu, ko ɗe laatotoɗe. Si ɗe yani ma lahu alanaɗe min dafin immorde e duniya wo ɗe itta. Ko inde tuma ɗe arata, yawma tamuru sama'u, ko ñande asama on yiilindira mawran e yiilindirande wotere, toorindira muncita hawka. Wa tasirul jibalu, ñande pelle ɗe ruyna sayran e ruynande, ɗe pelle na ɗo ɗe luttata, ngu kammu ɗa ɗo luttata, ɗum fof ko muncitoyte ñande go. Fo waylun, bone wodani noon yawma idin nden ñande lil mukaddibina, wonande fennuɓe ɓe. Alladina, ɓen humɓe kañum fi khawdin, ɓe woni e nder njumpugol maɓɓe ngon, yal'abuna, heɓe fija. Yawma yuda'una, ñande ɓe duñoya, loñƴa, naada ila naari jahannama, faade wiyte jahannama, da'an, hattirde e loñƴegol. Ma no wi'e yawma yuda'una, ñande ɓe nodda ila naari jahannama, faade wiyte jahannama, da'an e noddegol. Fo no selli ka tafsir, ɓe innane awa hadihi naar, ko nge ɗo yite Allah teyon nge kuntum nge laatino ɗon biha e muɗum to kadibuna hiɗon fenna. Afa sihrun hada? E ko mbileyagal ni, andi ko ɓay ɓe wi nelaɗo ko mbilejo, ɓe inne ko mbileyagal ni. Am antum la tubsiruna, ka on sutaki woni. Islawha, naata e magge, fasbiru, si ɗon faala muññe, hara on sonkali. Aw la tasbiru, si ɗon faala taw muññe olo ɗon. Sawa'un alaykum, hino fota ter e moɗon, oli ɗon, deƴƴi ɗon. On yaltata, nge yaltata, on maayata, nge ɗanotako. Innama tujzawna, ande ko yoɓete on, ma kuntum, ko konko laati ɗon, ta'maluna, e ɗon golla. Bi mana ko yo Allah andin o toñaɓe. Innal muttaqina, ande no huloɓe Allah ɓen, fi jannati, ɓe woni e nder ngesele, wa na'imin, e nemaji, fakihina, ko ɓe neminiɓe. Bima atahum rabbuhum, sabu konko joomi maɓɓe hokkuɓe. Sabu konko joomi maɓɓe yoɓi ɓe. Wa waqahum, dandiɓe, rabbuhum, joomi maɓɓe, adabal jahim, lette yite jahim. Allah daala, kulu, ñaame, washrabu, yaron, hani an no moƴƴiri. Bima kuntum, sabu konko laati ɗon, ta'maluna, e ɗon golla ka aduna. Andi Allah, kala ko o waɗanayma, ma kala ko o waɗayma, ko an sabimbinata. Siko bone arata, a sabimbinaymo. Ko neeɓi a sabimbinali, yo bone aru o arata. Siko moƴƴere kadi o waɗata, ko yurmede makko nden o addirta, kono ɗum kadi ko an sabimbina. Foppo ko jaza'an bima kanu. Ko joddi sabu ko ɓe laati ya'maluna, ɓe golla. Yimɓe yiite o, yimɓe aljanna o. Allah daali, muttaki'ina, hara ko ɓe soɓɓindiiɓe ton, ala sururin, e dow danɗe, masfufatin, saffinaaɗe, wa zawwajnahum, men jombana ɓe non, bi hurin, hurul ayniiɓe, inun tulɓuɗuɓe gite labaaɓe. Walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wattaba'athum, jokkitay ɓe, dhurriyyatuhum, dhurriya maɓɓe, bi imanin, wondude e iman. Wattaba'athum, jokkiti ɓe, ɓe gomɗinɓe, maayi, ɓiɓɓe maɓɓe jokkiti ɓe, ñentini ɓe e diina kan e iman on. Allah daali, alhaqna bihim, min ƴeŋindinay ɓe, dhurriyyatahum, wondude e dhurriyaaji maɓɓe, jokkutuɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri, min honna ɓe nokku ngootum. Ko honno non ɗum wonirta? Nde tawnoo yimɓe ɓen fotataa golle moƴƴe. Bee woɓɓe wona dow woɓɓe, woɓɓe wona ley woɓɓe. Allah wi'ii le ɓee gomɗinɓe maayi. Jurriya maɓɓe on iwtiri ɓaawo maɓɓe kadi gomɗini. Allah wi'i o hawtindiray ɓe fof, o ƴeŋindinay ɓe nokku ngootum. O watti ɗon kadi, wa ma alatnahum, min ɗuytantaa ɓe non, min amalihim, immorde e golle maɓɓe ɗen, min shay'in, hay huunde. Bi maana, ko duwaaɓe loosude premier étage e deuxième étage e troisième étage, ɓen ɗon fof ƴettee tawniroyee duwaaɗo loosude dernier étage o. Si tawi goɗɗo e ɓeynguure muɗum nden, ko ndaarugol kanko e ɓeynguure makko nden fof, ko hombo golli golle moƴƴe hewtinayɗe mo 10e étage, ma étage 100, ma étage 1000. Hedditiiɓe ɓen fof tawnooɗo golle mum ka étage arano hawri, ma ka étage ɗimmo hawri, o yoɓa ɓe ka yurmeende makko, o mooɓindira ɓe fof, o tawnoya ɓe dernier jo on nduuɓi. Maanaa Allah ko o ɓeydanoowo goɗɗo golle moƴƴe tun, o ɗuytantaa mo. Ko o ɗuytanoowo kadi goɗɗo golle bonɗe tun, kadi o ɓeydantaa mo. Ko nii woni ɓe ngikku Allah ngun. Ko ɗum waɗi so sakkindii ɗon kanko Allah tigi o inni wa ma alatna, min ɗuytantaa ɓe, ta ɓe hulu. Min amali, immorde e golle maɓɓe, min shay'in, hay huunde. Wonaa wi'ugol yo ɓeya ƴaw seeɗa, yo ɓeya jippo seeɗa. Ɓaa hari ɓeeɗa ko étage 10ɓo duwa wonde. Ɓeeɗa ka étage jowaɓo, ɓeeɗa ka étage jeeɗiɗaɓo, jooni yo ɓeeɗa ƴaw seeɗa, ɓeeɗa jippo seeɗa, ɓe fotta ka jeeɗiɗaɓo. Haray ɓe duwaaɓe wonde 10ɓo, haray ɓe ɗuytanaama, ɗum le o ɗuytataa. En faami ko mi faala, on faami tafsir on ka. Donc, Allah daali kullu mri'in, kala neɗɗo, bima kasaba, ko o faggiti ko, rahinun, ko o tongoroowo ɗum. Bi maanaa kala gollal moƴƴan, kala gollal boni moƴƴi ko golluɗaa ka aduna ɗo, laahara teppe maa ɗen ko ɗon darotoɗaa, tongoɗaa, a buusataa teppere gooto haa golle ɗen fof muɗum vérifié anndoo. Ko boni, ko moƴƴi, ko golle maa ɗen itta e maa ɗon naɓira maa ka aljanna, maa ko kanje itta e maa ɗon naɓira maa ka yiite, yo Allah on dannden. Kono kala ko tongoroowo golle makko ɗen haa gayne vérifié ɗe, rahinun, ko tongoroowo golle makko ɗen. Wa amdadnahum, min ɓeydana ɓe, bi fakihatin, muyanteeje, wa lahmin, e teewu, mimma yashtahuna, immorde ko ɓe faalete. Yatanaza'una, taa ɓe pooɗondira, fiha, toon ka asan ñedduɗe. Kono pooɗondirande nden wonaa wasi ko wippondirgol fii kulol wata lelli. Wonaa sifa ɗum ɗon. Maanaa ko yimɓe pooɗondirta ni tun, taasin ataaya, ore fijugol, ore fijindaaru, ɓe wippondira, hiɓe fija. Ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Ka'asan ñedduɗe beere ɗe anndanɗaa hoore maa, laa laghwun fiihaa, sulugol alaa e majje. Nden beere ɗon mo yarii nde sulataa, wala ta'thimun, wonaa winndaneede bakkaatu kadi. Wa yatuufu, tawa hino wanngo, alayhim, e hakkunde maɓɓe tun, ghilmaanun, sukaaɓe, lahum, wonande ɓe gollooɓe maɓɓe no jinnda ton. Kono hakkee ko gollooɓe laba, wonaa sifa parte ko gollooɓe ɓen ɓornotoo ka aduna ɗoo. Ka annahum, a sikkay ɓe lu'lu'un, ko ɓe kaŋŋe lu'lu'u maknuunun, suuɗaaɗe fii wota tuunu. Ko nii gollooɓe ɓen wayi. A yii ɗon en anndaa honno gollanteeɓe ɓen wayi. Gollooɓe ɓen hino, hiɓe ɓornori, so a yii ɓe yaltitake ko ɓe laaɓi, ɓe labaa, ɓe ɓorni a moƴƴa sikkay, ko ɓe kaŋŋe lu'lu'u. Donc gollanteeɓe ɓen en anndaa honno ɓen ɗon wayi. Feƴƴen. Wa aqbala ba'duhum, yoga e maɓɓe fewtita, ala ba'din, e dow yoga, yatasa'aluna, ɓe lanndondira ka nder aljanna ton. Ahli ɓe inna, inna menen kunna, men laatinoke qablu, ko adii ka aduna ɗoo, fi ahlina, hakkunde ɓeynguure amen nde, mushfiqina, hari meɗen huli tun. Meɗen huli wata o ɓiɗɗo amen yaltu niɓɓoya, o waɗa bone. Meɗen huli ta o murtu. Meɗen huli wata ɓeyngu amen murtu. Meɗen huli wata ɓiɗɗo amen yaltu e dewgal. Meɗen huli wata ɓiɗɗo amen gorko yahu heɓinira ni jiwɓe yimɓe. Meɗen huli wata ɓiɗɗo amen gorko bono e ɓeyngu ɓiɗɗo goɗɗo mo o jombi. Meɗen huli wata ɓeynguure amen nden shirku, mata nde bewu, mata nde yaltu e laawol diina kam. Moodi hari meɗen huli. Yimɓe aljanna ɓen ngoni wolde ko anndingol ma se toonin fowtere ko gaɗa yangi. Fowtere ko gaɗa yangi. Sa naatay aljanna, jaga ko en anndu, a heɓay ɗi anndeeji ɗo fof ko aduna kala tawɗo. Ko ɓeynguure makko murtata maapinaamo, ɗum ko jeyaa ɗum e maande wonaa o aden aljanna few. Ko ɓeynguure makko bewata, murtata, bonnata, tooñata, maapinaamo, ko maande na o aden aljanna. Koye taw haray himo huli ɗum, himo maapi tun, himo tefa tun, himo ñaaɗa tun, himo sonka tun. Mushfiqina, hari meɗen huli. Kono e fa manna Allahu alayna, Allah moƴƴike e hoore amen ne, wa waqana, o dandi en adaba samumi, lepte mboyoowe, mi maana lepte ilayɗe. O dandi en ɗum. Inna no enen kunna en laatike min qabil ko adina dow hari ɗen rewa mo. Hiɗen du'oro mo, hiɗen toro mo, hiɗen tuuba ruttoɗen ka makko. Moodi en tawi Allah innahu no huwal barru, o ko ɗigguɗo ne, arrahimu yurmeteɗo ne. Mi maana ko kamɓe yimɓe aljanna ɓen ko yewtidata ɗi konnguɗi, Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Fa dhakkir, waajo, fa ma anta, wonal bi ni'mati rabbika, e nemaji joomi maɗa ɗin, bi kahinin, ko a ndurejo, wala majnunin, wona a feetuɗo, ko haalaji maɓɓe non. Am yaquluna, ka ɓe inna sha'irun, Muhammadu ko yimowo. Natarabbasu bi, habbitano ɗen mo raybal manuni. Habbitande feetere, habbitande sikke. Ka ɓe hino waawi wi'ude ɗum. Qul, haala mbe, atarabbasu, habbite nani. Fa inni, min kadi ma ko wondude e mon, minal mutarabbisina, ko mi jeyaaɗo e habbitiiɓe. Raybal manuni aw ja'atul mawti, bi maana muusendi mayde, ko mayde, ɓa o ko yimowo, habbite tun nani, yiyay muusendi mayde hino nanga mo ko ɓooya, ko ɗum woni raybal manun. Allah daali, awa haalan ɓe habbite, min kadi wondude e mon miɗo habbiti. Hein? Am yaquluna, ka ɓe wi'ay wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama sha'irun, ko o yimowo, ka ɓe innay Muhammadu wonde manna ko a yimowo. Am yaquluna, sha'irun. Acca hakke yiltito ɗen. Am yaquluna, ka ɓe wi'a sha'irun, wonde Nelaaɗo ko yimowo, natarabbasu bi, habbitano ɗen mo ɗen, habbitano ɗen mo tun, raybal manuni, habbitande mayde, o maayay ko neɓata, fowto ɗen, hetto ɗen. Haalan ɓe asi ko mayde an woni ko habbiti ɗon, habbite, min kadi wondude e mon ko mi jeyaaɗo habbitiiɓe. Am ta'muruhum ahlamuhum bi hada, ka ko haqqillaji maɓɓe ɗi yamiri ɓe ɗum, ɓa kamɓe ɓe wi hiɓe mari hakkil. Am hum, ka ɓe ɗon ko ɓe yimɓe taghuna bewɓe tun. Am yaquluna, ka ɓe wi'ata qawwala wonde Nelaaɗo wowlino to woni Qur'an, na Allah woni mo wahayinde e makko. Bal sikoni la yu'minuna, ɓe gomɗina tun woni. Fal ya'tu, yo ɓe addu bi hadisin, yewtore goo, misli, sifa Qur'an awa. In kanu, si ɓe laatike sadiqina, ko gonga maɓɓe Nelaaɗo wowlinoy to woni Qur'an. Am khuliqu, ka ɓe taga, min ghayri shay'in, ko hina hay e hunde. Na e hunde ɓe taga, ko ni tun ɓe tagira, ka ɓe sikku ɗum. Am humul khaliquna, ka ko kamɓe tagi. A ko e goɗɗum ɓe taga, wona kamɓe kadi tagi, ko goɗɗo tagi ɓe e goɗɗum. Am khalaqus samawati, ka ko kamɓe tagi ɗi kammuli, wal arda, e ndi leydi. Bal sikoni la yuqinuna, ɓe ala woni hoolade, ɓe ala no gomɗinde. Am indahum, kayno ka maɓɓe, khaza'inu rabbika, saabeji ngal joomi ma ngu. Am humul musaytirun, ka ko kamɓe woni, bi maana woni wurtotooɓe ɓen, woni dirisoɓe ɓen. Am humul musaytirun, ka ko kamɓe woni dirisoɓe ɓen, kamɓe woni eɓɓindotooɓe fiyakuuji ɗi. La, wona kamɓe woni dirisoɓe ɓen, wona kamɓe woni ferlisotooɓe ɓen. Am lahum, ka no waɗani ɓe sullamun, ƴawrugal, ngal ɓe ƴawra ka aduna, ka kammu, yastami'una fihi, hara ɓe yahay ɓe heƴitoyo ka kammu. Ko toon ɓe nani ko ɓe woni fende. Si tawi ɓe mari ƴawrugal ɓe ƴawi ka kammu, awa moodi, fal ya'ti, yo addan en, mustami'uhum, jentiiɗo maɓɓe on ko o jentoyi wo. Yo addan en jentiiɗo maɓɓe on bi sultaani, dalil mubin feeñuɗo ko ɓe jentoyi kon. Am lahum, ka no woodani ɓe albanatu, ɓiɓɓe rewɓe, walakumul banuna, woodan. Am lahu, kara no woodani Allah albanatu, ɓiɓɓe rewɓe, walakumul banuna, woodana on ɓiɓɓe worɓe. Am tas'alum, ka alandi ɓe ajran, jodde ko on ɗa ɓe waajaade kam, fawmara kamɓe min makhramin, immorde en joddi ndi, musqaluna, ko ɓe sattiraaɓe, ɓe heɓaali coggu mum. Am indahumul ghaybu, ka hino ka maɓɓe anndugol ko wirni kon, hara ko toon ɓe yi'i. Fahum, kamɓe, yaktubuna, hiɓe winndude toon, ɓe yalta, ɓe wolana yimɓe ɓe. Am yuriduna kaydan, ka ɓe faala toon fewjude pewje. Falladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, humul makidun, ko kamɓe woni wonɓe fewjude ɓen, wona goɗɗo. Am lahum, ka no woodani ɓe woni ilahun reweteeɗo goo, gayrullahi, ko hina Allah, hara ko woni ɓe haalande ɗi. Ɓe mara. Subhanallahi, laaɓal woodani Allah, amma yushrikun, e gaay ko ɓe woni shirkude ko. Wa in yaraw, si ɓe yi kisfan, huntere lette, minas sama, immorde ka asama, saqitan, no fukko yana e hoore maɓɓe, ɓe welto. Ɗum ko qissa mo feƴƴuno ɗen naane on ka yimɓe annabi Huudu ɓen. Yaqulu, ɓe inna, ɓe welto, ɓe sikka sahabun ko duulere markumun, teddunde rondinde toɓo, toɓinay ɓe jooni, ɓe sikka ɗum, tawa ko lette ɗen non. Fadarhum, terto ɓe ɗon. Hatta yulaqu, haa ɓe hawroya yawmahum, e ñallal maɓɓe, alladi, ngal fii, ngal woni e muɗum, yus'aquna, hiɓe sogge, ɓe naɓe ka yiite. Yus'aquna, ngal ɓe soggete e muɗum ɓe naɓe ka, bi maana yamutuna, ngal ɓe maayata. Ngal ɓe soggete ɓe naɓe ka yiite, ma ɗum ngal ɓe maayata. Ko wiɗo wo fof e mum no selli. Allah daali, yawma la yughni, ko ñande tawi noon nafata anhum maɓɓe kaydum pewjeje maɓɓe ɗen shay'an hay huunde. Wala hum ɓe wonaali kadi yunsaruna walleteeɓe. Wa inna lilladina, annde no woodani ɓen zalamu tooñuɓe, adaban lette duna dalika ko hewtaade ɗo fof, ha, ɓurɗe ɗe ɗo ko hinaa ɗe ɗo, walakinna ko woni aktharahum ko ɓuri heewde e maɓɓe la ya'lamuna ɓe annda. Wasbir muññu li hukmi rabbika wonande ñaawre joom ma nde ya akh. Fa innaka no an bi ayunina hiɗa gite amen meɗen reenuma meɗen aynuma huunde waɗataama. Wa sabbih subbuhinoɗa bihamdi rabbika yetta joom ma hina taqumu saanga immotoɗa ɗum woni ka